jam Allah fini to pindum sakira fulbe teddobe Allah teddini mi hawri kada mi sanni mi yetti to tawadon fu mi ela do jam Allah e kisal Allah hewta mudon do ko lati habaruji medi hande janirte nani koy mudum arande fu en garam batanen de sire kurakdo en buradu kambe lati be limamu e meden kambe be do lati de tawab de sire kurakdo kambe non kan boya hifuttoy be do lati mawbe wonbe dura himbe de sire kurakdo hala mudum e do ko lati pottal e nayra kambe lati be limamu e de sire kurakdo on garan kebon labargal majjum illa don garim batanem fawe chore dari farton jeheten ndali to jeheten tombo kan woni kay bobe goni joni be keba nokkuje mabbe de do kan woni do hala dampol bano nokkure ma enen be kebanto nyibanego cuudi iliyanu on garan kebon labargal majjum illa don garim betenen de sire kurakudo en fawe chore gema don non kanu bobbe garota be keba lumo keso mango kanu bo mahetengo hala lumo ngon don bo sedda mudun to Allah jabi o munyi on la danogal mudun e television on keban labragal majjum mi hawri kadam mi sanni ton dali fu en ganama do hanne lewru ba ko arande nyalane mudun laso sappo dubul hitane ujunaaji de dubi laso to tawadon fu men kawri kadam men canne men jetta on finne fu e gattol hakkiloji mudum illa danogal meden e television finne fu e habaruji meden yago fa hanne laago do fila no lati de habaruji meden filaji meden kewdi gatte en jokkan do ko lati habaru meden arandewol ngol batanten kambe lati be limamu be desire parakdo be jodake be potti do kambe wobbe gadi walle ma e mawni gon nen kambe non jonka ya fottoy akawe be tawabe de sire ko wonbe kan bo dura sire ko to do majjum te ndari limamu ben en kambe non hawriti don hinde kambe la soji dido e sappo e nayo kambe non hawri fotti don ya jonka fottoy kanko Rashid Badamasi e yago don Samu Seydou Adam bi be fu be jaydon be potto be shalto ko do pottol ma e bo be kolla jamaare no kambe be gonde e do lamare meden Patrice Salon no woni e lamori ni dum weli bibbe islami en jama bodum gan golleji kewdi non hinde ko e jedidi kannu weli be arande te ndari de sire kurakdo hande neddo naati do fu berne mudum welan Allah e barke golleji gollaadi uradu lawol be tengol asphaltage ba majjum te ndari e dow hanne ko lati bibbe sire kurakdo madum bo fa de sire kurakdo wada be kannu bo ko kabe kittaje teddude dum bo e lati dow ko fodi hakkiloji mabbe yo den ta dari lawol hijjore himbe wudno tampliji mudum bodum joni kanko Sadu Musa o holli o wi tampiriji di don hanne Allah e barke Patrice Talon la mare mudun on fudum fonditake neddo kaden illa yobani cede mada a yaham nata don kan lawul pirol fu atawa dum hoynanima dum do Allah e barke Patrice Talon den didabel majjum tatabel ni jokkam biamin na yabe nitten dari e der sire koraku hanne neddo naati dum ko laati woggo mudum tantan heji ami jata ma hende leede tubako nun gonna to do majjum num kambe laati be limamu men be bisaydi be jodo be bana be manta be jetta lamme de leedi bene Patrice Talon be duwanomo gan Allah e barke golleji o woni wada hanne hakkiloji kelen fufu kake golleji makko ella ko yamo elni e lamare tampliji kelen wonduno me e gureji mede e cie mede debeji mede dum fudum hoyni acci to ko be bisayni be gara be jicco be kolla be jetta be mantamo be jabil majjum be kolla du fa hanne kambe kam e dow to laati to limamu jo woni fu illa hekki Kenya dem be kokko do lawol be kokko be non lawol juuludo gayni fu duwano lam leydi Benin Patrice Talon juuludo gayni fu silmini fu duwano mo gan Allah e barke go leydi do wadi do majjum kanko Rashidi Badamasi laati do kan bo tawado do liccal mabbe la do tawado fay bawri député be do o wi o yetti yo limamuɓe ko hawdi don teddiniɓe o wi be fubutu mabbe kanko sannambe o yettabe o manabe o mantabe Allah e barke golleji dido be goni be gar Allah e barke ko be anniti no gonga lam mede leydi Benin Patrice Talon e golla golle lobbe golle kan tawe ko fu yetta dum mana dum mantade do ko lati golleji mudum o wito kanko Rashid Badamasi kanko botto Allah jabbi fu do ka o renina o yaham e jahambe ko lamo be jahambe jottina dum fa e neppi kanko Patrice Talon o nanan dum don lati kanko Rashid Badamasi e do filaji makko o wadi e do lawlungol dongol
illa ɗon te jessi en bittan kadem batanen de leydi meɗen beneɗo ɓawo majjo anni nam de ko laati golleji ɗiɗo biyeteɗe péage ha no tawe kamɓe laatiɓe ɓiɓɓe asilam en kanum bo e dow duwa'ure muɗum e dow ko laati ko hande fu laato ta tokki adinagal ngal ɗo paama umme num wona e waɗe haala kanko el hadje ousmane malam bani min gaddi filla seɗɗa ko mi ela hakkiloji muɗum. Annabi sallallahu alaihi wasallam o wi en sen tawama fay maccuɗo haba sanke num ardinɗen tilay say nani haala makko jokken haala makko o hakke makko o ɗoftane seni o waddi haala makko ganjum to en daari jomba ko nante joni anon ɓuri annugon noon hano ñande alarba fuu ɓe jaaha ɓe joddo kamɓe laamu leydi e himɓe muɗum ɗon num ɓe koccata sari'aji goɗɗi ɗon num ɓe ɓuytata goɗɗum ɗon ɓe gaɗa tilay ɗo laamu leydi no noddinaɓe ɓe jaaha ɓe jooɗo to ɓe jooɗike sari'aji ɓe kocci fuu tilay to ɓe gaddi ɗo to tilay to ɓe jahi sari'aji ɗi ɓe adoy ton ɗum to waddama sahi jokken doole meɗen kan tunda anen suɓimo anen suɓi laamu leydi cuɓuɗenmo kanko bo o laato hitere meɗen toon tilay yon kaɓe jaɓe de soye futode sahi jokken inni ko luuti geddal Allah noon fof anen en gaɗa misali wakkati fof to min waɗi yawde jonto en daari kulle ko waɗɗo ɗum ɓeydari men na ɗum ɓoytari men ɗum ɓoytari meɗen ɗum tampini en to ɗum ɗo kay anon laamaɓe say kakkilo ɗon e majjo hunde fuu hanuwa sawori hunde fuu hanuwa ɗum jooɗo ɗum badda ɗum fota ɗum fuu neɗɗo e wawa ɗum fuu hoccugo zunubaji dow majjo daro e yenna laamu la ana daro e yenna laamu kam ban woni hallu ɗum ɗon ban woni hallul muskila ɗum ɗum ittata muskilaji gonɗi enen pulaku eɗen gonno tampiriji wakkati gon sanne amma wallahi jomin kam miya alhamdulillah sai miya alhamdulillah denno ma daga ko o golamakino en galano eɗen ñiɓa itajuji a famina denno mani laabi men gonɗi eɗen doggida masini o meɗen eɗen jaaha eɗen garta wakkati fu tawa eɗen jaɓɓa sorti paraku far kandi eɗen jaɓɓa sorti far kotonu eɗen jaɓɓa lettugal paraku eɗen jaɓɓa gorgal paraku ko elamini neɗɗo fu durwa tokka sari'a non Allah waddi sari'aji muɗum neɗɗo fu yoofi sari'a kan jango to boni o wattata ɗum ganjum to en daari yon laamu mum bo nufa laamu mum bo inni fa a tokki sari'a ko a ƴamatama gokka duuɓi ɗi duuɓuɗa fu e gonga neɗɗo fuu durwa tokka sariyaji ɗum ko laati ko nufata nafayeji meɗen e dow gunna meɗen ɓiɓɓe adama en jokkan fande dow ko laati fawe core daari fartoy noon jeeten kanɓe laatiɓe maire maɓɓe ɗon ɓe keeɓi toon walla kam mawɗo de leydi Benin ɗo de leydi Benin farton on en ten daari farton ɓe keeɓi waɗon nokkure cuuɗum mawgol jangirde mawne gonɗum ɓe maɓɓitante ɗon jangirde nden en kanne ɗum wona e mahe ton on en dow dampo e ballon sukaɓe dampo e ballon fijiroɓe teppere ɗo men ten daari de leydi meɗen bargu ɗo kam bo heeɓi sa'a Allah e barke walla kitantone haala dampol ballon der leydi Benin o jino kure nen ɗum ɗon laati ko ɓe jiɗi wiye ɓe gaɗi kanko gobi Gaston Yoru laatiɗo maire sire daari o yetti o manti o wi kanko kan joni taw ko wita sayni o yetta jama'are dow ko laati ko hooli tawe du leydi bargu ma ɗum bo commune makko daari ɗon non suɓa ko wara hanne jangirde nde ɗon ne enne maɓɓite jangirde dampol ballon ɓiɓɓe bargu butu muɗum ɗon num waroyta kan bo e dow yiɗuɓe tawe kan bo jange haala jande fuu ɗon waroyta jooɗo jokka o wito kanko o yetti o manti sanne e dow ko laati golleji ɗin bo ten daari e dow ko laati hinde étaji 12 kannum laati nokkure nden en koɓe kokki golleji ɗo ɓe gawta ɓe ganna ɗum e dow lawol ngol ɗo gonɗen wito gam majjum ten daari kamɓe kam fartuma ɓe nanwa ɗon belɗum ɓe jetti walle mawne kitan ɗon haala dampol ballon de leydi de adna ɗo fuu ɓe ɗon kanum bo e watti golleji maɓɓe ɗin guite e wattiɗi guite gam Allah e barke ɓe ɗo tinnayere muɗum gam hande ten daari belɗum num ɓe fu ɓe nanta yo ɓe nananwa belɗum e dow nokkuje dow majjum kanko laati o préfet leydi bargu ɗo Djibril Maman Cissé o wi kanko o yettawa o manta on anni illa ko wiyama lam leydi Benin Patrice Talon eñi e lamayre illa den ten kocci en tawa num dow lawol haraka dampol ballon ɗo me ɗum yahan wa yeeso kere en fu e hulle hanne leydi Benin Allah e barke golleji Allah e barke gattol hakkilloji ɗi lam leydi Benin wattiɗi hanne acci leydi Benin e isa e dow dampol ballon e dow adna ɗo en gam majjum bo gam o yiɗi tawe hana wiya haala politique aji tata o yiɗi tawe o wayla leydi Benin kan bo o wayfira ɗum e dow fijiroɓe teppere kan woni dampoɓe ballon ɗum ɗon laato hunde dabare moƴƴude dabare kanne tawe kuwa fu nani belɗum e dow golleji Patrice Talon
o woni o waɗa o wi to ɗum ɗon hakki hani tawe o yette dow filla kanko Jibril Mama Cissé laatiɗo préfet leydi Bargu ɗo en o wi hani wa tawe Patrice Talon Mane Mante kamɓe laatiɓe walle mawni kitantone haala dampol banode leydi Benin kay bo ɓe canne ɓe jette gam ɓe ɗo ɓe jiɗi tawe ɓe gatta hakkiloji maɓɓe dow ɓiɓɓe leydi Benin ɗo ɓe teddina ɗum ɓe ummina ɗum kano bo gam majjum ɓe jeeyi fa hande ɓe daroy nokkure nen en to laati to cuuɗi ɗin wona e yiɓe kele en yettiɓe kele en maniɓe mantiɓe sanniɓe boɗum e dow lawol ngol ɗon kanko Mathurin de Chacus o yetti kan ko noon laati mawɗo dampo e banode leydi Benin ɗo laamiɗo ɓen ɗon on en dow majjum o wi golle ɗe ɗome golle lobbe num hinde million keme jeetati e lasoji nayi e sappo kannum sotta ko golleji ɗin wona e waɗireyo golle ɗen bo ɓe jiɗo a tawe ɗe waɗa noon no laamu leydi Benin no fayiji muɗum ɓe mbi lallaw golle ɗen ɓe jiɗi tawe golle ɗen ɗe gayni golle ɗen ɗe gayni heɓa sukaɓe jangoɓe kanum bo ɓe ɗo jiɗi tawe kito dampo ballon ɓe ɗon kanum bo witta nata e nder ɗum ɗon no laati hunde ko fillaji Mathurin de Chacus o waɗi kanko bo kanko laati ɗo mawɗo dampo e ballon de leydi Benin ɗo en o wi to non ɗum ɗo laatori gom majjum nun acci to ko ɓe ɗo waɗi wayne muɗum ɓe jeeyi ɓe daroy no noy nun nokkure nen wonire noy golle ɗen wontinori on jeeya seɗɗa gon no ɗum wontirnobi noon matnan on fof ɓurta eni te jesi habaru kollon sakiraful ɓe jokkan habaru meɗen kan woni kamɓe laatiɓe kamɓe bo hitantoɓe dow duniyaru meɗen ɗo golleji muɗum ɓe goni ɓe jetta ɓe mana ɓe manta do e dow ko laati golleji ɗiɗo kele en woni e waɗa fa hande de sire paraku ɗo de sire paraku ɓe keɓi fa hande walla ka mawɗo faweccore geman ɗon on e faweccore gema tum te daari ɓe gona ɗon ɓe jiɗa kan ɓe mahane cuuɗi lumo heso gon en ɓe bayla ɗum hinde leyɗe tubaku ɓe bayla ɗum hinde leyɗe tubaki hande tampriji ko dow lumo paraku wonduno lumo gema wonduno ɗum fuu ɓe jiita lekki majjum gam majjum hinde te daari projet ji ɗiɗi kannum gollata ɗum ɓe ɗo kannum bo laato e wasoɓe gayɗele to latto tuniji bonɗi ɗiɗoɗi en to ɗi jeete ɗi gatte ɗi kise ɗum ɗon laati arande to de majjum ɗiɗaɓel kam woni ɗe dow maadi lumo gema gon en ɓe bayil kanko fa hanne kanko Fabrice Babatunde o witen daari lumo gon en nufayeji maɓɓe hinde jon kam milliard ɗiɗi jeego o kannun laati milliard ɗiɗi e million jeego o kannun laati ɓe gaɗita golle ɗen en to golle ɗen bo te daari no noy num ɓe goni ɓe diraɗe hinde butikaji ɗo lasoji tati e sappo e jeego o hinde butikaji lasoji tati e jeego o kay e dow majjum hinde nokkuje ɓeɗo tokkele joɗoto men kan bo sippa nafaali waɗa hinde cuuɗi sappo e ɗiɗi e yaago fa hanne nokkure tokkele joɗoyto kan bo sippa butikaji muɗum ma ɗum bo jonka wara kan bo we'ita resa ɗum hinde nokkuje keme joyi e lasoji nayi e sappo e jeego o jonkan hinde non ɗum watta te daari golle ɗen en ɓe gaɗan wa notto tawe tampliji ɗum wonduno hanne laato tawe hinde yaago ɗo duuɓi joyi dow no tawere président meɗen Patrice Talon dow filla kanko Jibril Mama Cissé o wi o yiɗo a tawe o waylta leydi Benin gam walde ne ɗo ne en projet ɗi garɗi ɗiɗo na fuɗi nun nafoji nun ɗum ɗo num ɓuuri welugoɓe gam te daari hanne gonga num para ko wonduno tampuji ɓuraɗo dow haala tuni ɗo dow haala moƴƴinol jonne seese para ko wonduno tampliji majjum to ɗum ɗo bo ɗum heɓake kaden fuu a tawa noon ɗum nafi ɗum wooɗi ɗum fonnitake ɓiɓɓe leydi parako ɗo hiɓɓe muɗum a tawan kan bo nani belɗum e dow ko laati tuniji ɗin kocceteɗi gam a tawan ɓalli maɓɓe kaden ñawji ɗi no ɗum hesanan e dow maɓɓe tan hocci lumo gemagon bona ɓe mbi lumo gemagon ɓuruɓe welugo ɗum kamɓe woni yeyraɓe kamɓe nun woni wakkati fuu e woni e dow lumo gon en kamɓe nun nanta belɗum kanko Charles Toko maire sire paraku ɗo o wi gonga te daari hanne leydi meɗen sire paraku ɗo sire paraku laataki ma e nder leydi Bargu butu muɗum kan bo sire mawne ne ɗo wangalre mawne gam majjum hanu a tawe ne moƴƴine me hanu a tawe ɗum laato hinde neɗɗo to watti teppere muɗum e leyɗe tubaku pari fu tawa non ɗum laati ɗum ɗo laati filla kanko Jije Tonato ministre kitantoɗo haala gurnam ɓiɓɓe adama nder leydi Benin ɗo en o witen daari e daara du hande to golleji ɗiɗo me golleji lobbi nun golleji kan tawe himɓe fu watti hakkillo ngal lam meɗe leydi Benin o yiɗama ike nokkuje moƴƴuɗe o yiɗama nokku kanuɗo tawe himɓe fu waɗi ɗum fonnitake ɗum lobbiɗi kuwa fu to yi fu mana yenta o wi haɗa hunde ko waɗa fayecore ko tonu o wi goɗɗum taw waɗaka yo kanko Patrice Talon o wi goɗɗum waɗaka ton desire korako ko watte ɗon golleji ɗin o yiɗu a tawe ɗum fu ɗum laato hinde leyɗe tubako ni mamman ɗum laaɓa ɓuura fayecore Abomey fayecore Porte Nouveau fayecore Natitengu ɗum fulati golleji gaɗaɗi ton kanko Jije Tonato o wi hanu a tawe golle ɗen golle gote ɗen
waɗite kaden e dow leydi Benin butu kana wiye Cotonou tannu on jeeyi e dow majjum num jon kam ɓe garoyta ɓe ganda filla ka ɗo ka en dow nokkure nden moƴƴinol muɗum ɓe pollita ɗum ɓe moƴƴina ɗum fa ɗum laato no hantawe ɗum laatorake. mi hawre kadi mi sanni mi yetti sakira fulɓe teddoɓe Allah teddini habaruji meɗen hanne cennirten e laddannogal meɗen e télévision ɗo fu ɓurtani kanko Boris Aissou fayago make kakko e min ɗo min fu kadi min kawri min canni min jetti e mbiyan Allah holla en jango awa goton e dannogal meɗen e télévision.